Vous êtes prêts? Donc on vous rappelle toujours, c'est dans le cadre des scores de vacances, animé ici à Toulouse-Bango par l'Union des jeunes de Toulouse-Bango. Cette union composée de 13 fédés qui sont les suivants. Qu'une fonction est impaire. Si f de moins x est égal à moins f de x. Si f de moins x est égal à moins f de x. Donc, c'est faux. Si f de x est égal à moins f de x. Question sport. Qui est le numéro 1 mondial du tennis homme? Donc, l'actuel numéro 1 mondial du tennis homme. Paire. On dit qu'une fonction est paire si f de x est égal à f de moins x. Donc, si f de x est égal à f de... Novak Djokovic. Bonne réponse, c'est Novak Djokovic. Donc, le cerveau. CDS, Valence. Après les défilés et les mises de CDS et de Valence, un autre match de génie en air qui s'opposera. Hey. Donc, on présente, elle s'appelle Djerebi Dia. Elle est là pour CDS, c'est la Miss moderne de CDS. Merci Djerebi, Adjarama Bismillah CDS. Djerebi, donc on a Namdal, mais on va aussi Oumandement Féodé et Renongo. Comme voici tout là, Renongo, Féodé et culture. C'est-à-dire Féodé, Wad de théâtre, ou Wad de Oscar de vacances. Est-ce que Adoum Binure? Wadde Oscar de vacances pennirtaki par ce que ɗum ko par ce que jeeya koye ɗum ɗo meɗen ko jeu il faut yimɓe jouer ɗum il faut yimɓe piije yimɓen poti janngude ni mais en poti fiide kay. Donc neɗɗo ko anda ɓeydine comme j'ai l'habitude de dire pijon jalen en kaɓani encore voilà enen fof ken janggoɓe ko hakkude janggowo e janguinowo e liggotoɗo so Allah hokkimo fortement 3 mois ar pija voilà hay dingiral ngal koye école ja mbeɗo teski yeru hande fuutanke so ummimo ɗo ko janggue dingiral ngo kala ɗo wawi yaade o ardata sa yeehi université sa tawi association waɗa toon jiɗɗo fof wona hen voilà ko fuuranke o janggude dingiral o wawata ardade donc janggi ɗo ko école mawɗo woni ɗo wona fijirde woni ɗo hen donc fijirde yadude jangde comme adi jerewi janggi dingiral gandon dingiral ɗum ɓennirtaki eyyi jerewi mi hokkuma calmina rendo ngo
voilà kala holmo darenda ɗo. Assalamu alaikum, gardi fombe salbino public, on est le monsieur le jury avec mon groupe et les autres groupes. Puis je crois Tchadis. Présente donc le groupe Valence. Donc Ohali, elle est là pour la troupe de Valence. Elle salue tout le monde, elle salue le jury, elle salue le public, elle salue les rapporteurs, les animateurs, les guichets, tous les gens qui ne ménagent aucun effort pour la réussite de ces Oscars de vacances, cette édition 2011. Merci Adjarama. Andene, de Wassioma Sede, holko mbasitoɗa voilà suka mo ganduɗa hen kañumne wi ko donniri gueɗe dingiral ko wayno gamri mum ma walla jimri muɗum par ce que jerebi haali hen hakke hakkille mum annayi kala hen hakke hakkille mum ko fati jimre danse ga benirtan par ce que ɗum ɗo ko culture yimɓe so yimɓe mbaɗa ɗum tan lendi wawa yarude yeeso on fof wadde ɗum tan so ɗum benirtan. Donc c'est notre devoir le plus absolu, c'est danser, chanter, faire des théâtres. Alors bandiraɓe won Pulariyanke o wima so tawi a waɗani nde mbaɗɗani nde poɗɗa wadde nde holde mbaɗata voilà ha joni oɗon golɗon konngol mi inde yimɓe gaynata Oscar de vacances l'année dernière ko ɗum kalnami ɗo so tawi neɗɗo waɗani ko foti wadde ko holde waɗata hay goto so a jabadimi donc mi refti hen kadi oɗo jamma donc voilà. Question sans réplique. C'est sans réplique. Quelle est la montagne la plus haute au monde? Quelle est la montagne la plus haute au monde? On passe. Donc il passe. La montagne c'est Himalaya. Question 1. Quelle est la montagne la plus haute en Afrique? La montagne la plus haute en Afrique. Passer la main. Passe la main. Donc c'est le Kilimanjaro. La ville triplement sainte. Ville triplement sainte. La ville triplement sainte. Quel est le nom de la ville triplement sainte? Midi. Donc c'est pas Médine, c'est Jérusalem. C'est la ville. Deuxième question. Donc le public, s'il vous plaît, musulman désigne-t-il le Jérusalem? Par quel nom les musulmans désignent-ils le Jérusalem? Donc bonne réponse. Et question pour CEDES, sciences. Comment appelle-t-on l'hormone qui permet de stimuler la croissance des follicules? Comment appelle-t-on l'hormone qui permet de stimuler la croissance des follicules? L'hormone, c'est la FSH. C'est la FSH. Bonne réponse pour Thérèse. Comment appelle-t-on l'hormone qui permet de déclencher l'ovulation? Déclencher l'ovulation. Donc c'est la LH. Donc, quatrième et dernière question. Que signifie RIMH? R-I-M-H. R-I-M-H. Réaction immunitaire en médiation immorale. Donc c'est la réaction immunitaire en médiation immorale. Pour Valence et dernière question pour le match même. Que signifie RIMC? RIMC. Que signifie RIMC? Donc il passe à la réaction immunitaire. C'est la Miss Dios, Senhor,
merci. Donc, merci. C'était la Fogoléo, s'il vous plaît. Hey. Maintenant, la... Merci. Elle était là, c'est la Miss de Barça. Les prestations, c'est ainsi, c'est un championnat. Peut-être elle repassera une autre fois aussi, peut-être demain. Celle-là, elle a passé pour sa première fois dans ça. Elle était là la première soirée. On donne comme on l'a donné, elle doit en présenter. Et public. Donc elle s'appelle Aminata Ba, oui, mon pour le troupe de Minari, au salmini public, au salmini les jurys, au salmini les animateurs, les guichets, les troupes où on a motivé. Aminata Ba, voilà. Annene, mi namdoma ya wasi sukabe, voilà, ko pitiro sukabe gonden. Sukabe nando yene, ne wawi tawbe kebani cioftal naate. Walla tawi ɓe ngari ɓe tawi place uji ɗi gasi ɓe naata hen joni noon an saliɓe natde ɓe a faami holko mbasirɗa est ce que a yii hen nafoore so tawi a yii hen nafoore annene mbawa noddudeɓe maɓe naata joni noon haalaɓe hol nafoore jiiɗa hen nafoore culture ɗum ko saliɓe naati ɓe mbiya kañumen ken mawnikino mais affaire jeu min fo normalement pornare. Donc comme no haaldi ni voilà culture mawnirtake diwtirtake mawnikinari wawa addude hay hunde donc hay goto holto mawnikino sawa woni culture tinnoɗi onanne garan voilà comme kamɓe sukaɓe ɓe goni ko profité e weleme vacance amnata bawi mon yon gar onanne ballitonɓe e welnude e wadde ko feewi gam nawrude leñol ngol yasso voilà so culture ala leñol ngol koko majji kaɗima donc ono waɗi erago kala cukalel gonguel e vacance yo ar jokko e makko ɓe mbawa ƴellidde culture eyyi annene mbiɗa namdoma gueɗel seeɗa holko mbasitoɗa hono ma en ko fewte woni heesal maɗan ko heesal moƴƴani e ɗum heesal sabu heesal moƴƴani e mum baɗo hoppitema naturel donc so tawi a hoppitema naturel aɗa wawi wurde e aduna he ane yontede ma e yodde ma tawi voilà wona boɗowol e yonnat neɗɗo walla sofnat neɗɗo donc so tawi a oppanitema naturel wona on saaha ma oppu heesal ɗo ganduɗa hene voilà an kadi c'est trop tard naywa law ɓanduma naywa tawi voilà kecca duuɓima hedde 10 ans on jarama merci donc on mbaɗi prestation on mbaɗi gollal
this is a hardcore. Hardcore. Rapper anywhere, baby. Rapper the dumbo burger, hey, my bad party. When he not up Perucci, rap my bad, I got a fair tiny. Except the penalty of a palmani, and she was on my bed for one tiny. But I got the over Jalani, head up and water Jalani. If you hold it in there, I took somebody in the nanny, man, I follow her door yet talking. Give the mic, nigga. Give the mic, nigga. My chance to make them, I do represent the real rap, do represent the hardcore. The hardcore, do represent the hardcore. The hardcore, give the mic, nigga. Give the mic, nigga. My chance to make them, I do represent the real rap, do represent the hardcore. The hardcore, do represent the hardcore. The hardcore MC, my honor took the slipper. The real one, the clipper. Cause she half for that flipper. A four chipper. My undermining bundle. And another tire keep from my under. And up on the part of her, you're a later. And the family is double and fitter. And I'm up a work on litter. I must have worked it up a pretty have the honey picture. En batagalan nandude Miss Yo
tigi pulagu kala yiyama ɗo wardi kom salmi mon tan inde metori min gari min ɗo hande ko tulde dubangu fof ha tentinode pippu barsa mi salmini ñawoɓe joɗiɓe ɗo ɓe mi salmini kadi yeɓoɓe ɓe mi salmini kadi an mawɗo dariɗo ɗo mowoni min ko cosan fayi hen ko lefol jaggu oɗo kala wiyeteko tembe sembe kaɗo cakka wiyete ko sayire e kulaji oɗo wiyete ko tengude e peme ɓornimi ɗo ko wutte fara bammi higo wudere goro ko refti hen ko paɗe sakkeɓe ɗum ɗo ko sumalle so tawi a yiɗa wurude kosam ɗam jiɗa ko yokkude taw aɗa dara nebam ɗam ko sumalle o kutortoɗa ɓoggol tewol hengol ko daɗorgol deftugol hengol ko tuɗorgol so tawi noon ɓiɓɓe ñalengene boni ko ɗum tugotoɗa koyde caggal rek woni ɗo ko lahal ngal woni hen ko kosam fayi hen ko mbeɗu woni hen ko burgal muɗum ko sakkila esko ko tami ene wonde e horde mawtiɗi seedilam allah jarama a facciri no fewi ɗum noon jaɓanen debbo mo calgutini belel gari fullo boɗejo handene kuccita e ɓiɓɓe yimɓe huccirɓe maɗo ɓe kalana ɗumen ko adi fof holi an indema yettode ma e holi kippu daraniɗa ɗo walla hol wuuro daraniɗa ɗo e kaccirana en ñamtugal magal guila dow ha less e ko ganduɗa ɗo ko hande assalamu aleykum bandiraɓe ko ardi ko mi salmini on goto fo inde mum e yettode mum ngarmi ɗo ko darorade pulagu saabu pulagu sa wawa ɗum haydara wonani aduna o mbeɗa salmina ñawoɓe ɓe mbeɗa salmina kadi an dariɗo ɗo mbeɗa salmina kadi kanewalalluji ɗi hande ɗo mi haalanma guila tubbude leɓol hooram ha heeɓi less tekkeram woriɓe ko jumɗi cosaan fawɓe hen ko potone kanŋe ɗum ɗo wiyeten korbooje ko mbanmi ɗo e tiinan ko wiyeten ko jaman kiɓe ɗum ɗo wiyeten ko pesoɗe ɗum ɗo wiyeten ko tuppe suume ko mbanmi ɗo ko wiyeten ko cakka e cakkayel yuume paɗe ɗe ko paɗe sakkere sa yiɗi hande ɓornade paɗe mukku sa yi hande sakke a ɓornatako ko woni ɗo ko noon aɗa andi kam pullo ɗam heewi tan jogade ko kosam ete min jogui ko kosam biyereɗe itta ha ko watta ɗum ɗo woni ɗo ɗum ko ɓoggol daɗorgol ɗum ɗo ko lahal ɓirgal sa ala ɓoggol daɗorgol ala lahal ɓirgal a wawa ɗirde nagge ɗum ɗo woni ɗo ko sumalle ɗum ɗo woni ɗo ko mbeɗu ɗum ɗo ko honde sippirde woni ɗo ɗum ɗo woni ɗo ko jumalgal enen wiyan burgal ɗum ɗo woni ɗo ko kosam kaɗam ɗum ɗo woni ɗo ko goɗɗum ɗum ɗo woni ɗo ko lekol goro kamɓe mbiyata haalpulaare mbiyata bajjol goro noon ndego fullumo ciɗo calgo ciɗo belel gari allah jarama en gataga
le pays du soleil levant? Le Japon. Bonne réponse. Quel pays est appelé le pays de l'arc-en-ciel? C'est exact. Bonne réponse. Quel est l'âge minimum pour être député en Mauritanie? 35 ans. Non. Être député en Mauritanie, c'est 25 ans. Quel est l'âge minimum pour être sénateur en Mauritanie? 35 ans. Bonne réponse. 35 ans. Laquelle de ces trois organisations, la Russie est membre? Nous avons l'OTAN, OTAN, nous avons l'UE, l'Union européenne, nous avons l'ONU. Non. La réponse c'est l'ONU. La Russie est membre de l'ONU. Tchalgou. Laquelle de ces trois organisations, le Maroc n'est pas membre? Nous avons la Ligue arabe, l'Union africaine, l'Union du Maghreb. Barça. Que signifie DOM? D-O-M. Département d'outre-mer. Bonne réponse. Dernière question. Que signifie TOM? Territoire d'outre-mer. Bonne réponse. Fin de question. ko ardi fof min ruttu teddungal e sukaɓe toldunaɓe e dow inde sukaɓe talgunaɓe fof min gari notade e notorade no noddirɗon amen ni ɗum noon onon juriji min calmini moon e onon public o onon fof min calmini moon gofoɗo inde mum e yettode muɗum sikka ala mbitemi ko aboulam garmi ko dow inde calgu cilel pelel ngari wuro faggo nango ko anda joote fode jeeri jime waalo juma toye julde andiraji ɗum ko salminago mo wonɗo ɓiɓɓe leydi e rimi berenaade gendi noddi saatude hendu wutti hendu wellitare lotti e ɗemde cofti haa ɓerɗe cofti fenaade somti gongaji lomti ɓamtare leydi ko ɓesgo rondi sabu renno ko piindi lekki kadi makki ko warñede noddi nden noon mbimi pinen pindinen ko taari jange golle holmo heedi onon yewta hannde goppe simmi sangal dorop ngaren daroɗen haaloɓe pulaar ene mbiya so toone dakki to toone keɓo ɗum noon hoto bonnen gurdam meɗen wassalamu on calminama Barji mi salmini moni foyinde mum e yettode mum ha tengte onon jiriɗi ko yamamo ko poñam sida gilananmi bone sida ha joni mboɗani guida sida fusi lamɗo safroɓe sida seeki bawɗi wittoɓe sida tahi anni haralleɓe ittanani hay gande ɓaleɓe gueɗal mo yiɗi dadde e bone sida ina hani taaro jina sela jamde kutarade kadi mum wontude buna jiɗaɗe hetto tanangal ɗo kural ganda ko nundal jippinde kisal ko taylari wondi dow so ɓural jay seydi amadou salam Wherever
spaces between us. I've come to show you the near, far, wherever you are. I've been what the heart does. Ilima, pero kuma calminan reno go. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Avant tout d'abord, mi salmini joli public gonɗo o. Mi salmini jireji e yimɓe arɓe ƴewde kamɓe fof. Mi yettaɓe salminade kam fof. Ngaram ɗo hen ko Thialgou. Je suis Miss modèle de Thialgou. Je viens représenter pour Thialgou. Je m'appelle Khadija Mamadou Wane. Donc Khadija Mamadou jarama mi rokkuma tan basiyoɗa renno ngo ko fewti e pali joni gonɗen koye saaha ndungu ɓowɗi ne keewi jontinoje ne keewi arde no mbiyeten e pular woni paludisme holko basiyotoɗa ne yimɓeɓe soɓe jiiɗi datte e bonne pali holko ɓe ɓuri wadde Pour lutter contre les palis, mandir la akil, wadala ko wiya ndiyam, wadala akil dilla ko wiya ndiyam. donc mbiɗo sikirano fami so neɗɗo yiɗi remtade pali koma wonɗo diƴƴe taƴnaɗe e diino kadi ko wiyete arkille tengti e arkillaji cuubaɗi woni arkillaji imprégné debbo mo calgucide belel gari Allah jarama jarama mbiɗa sikki renno ngo faami wasiya ma annene debbo mo ceedel halaymi mi rokkuma kaala inde ma e yettode ma baadi fof kaala holɓe daraniɗa ɗo kaala kadi hol baranɗoma ñantugal ma ngal Arti ko mbeɗa salmini goto fof inde mum e yettode muɗum. Mbeɗa salmini mamde juru jooɗiɗoɗi. Mbeɗa salmini public garɗo ɗo ne yeeɓo. Min mbi tan ko Haby Sidibé mi représente Miss Moderne Thienel. Mbeɗa félicite organisme Oscar de vacances o par ce que ɗum ɗo jeeya koye hunde ɓamtore wuuro mumen. Madiyi kam noon ko debbo jontaɗo biyeteɗo Ndate Lo. So gandama on gandinam ko holɗi Lo bayti. donc ndate Allah yi golle ma Allah jarama kadi a jarama ko namdanomami ko ya wasiyo renno ngo ko fewti e rafi biyeteɗo sida nde tawno ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi walla ɗiɗo rafiji ɗiɗi ɓuuri dollude hannde e dodu baba adama holko wasiyotoɗa sukaɓe rewɓe tolnodiɓe ma yo ndento sida rewɓe tan Sidi maɓɓe tan ko yoɓe ndento sida par ce que sida ko rafi mawɗo mo ala safaro. Sida renterte ko gueɗe tati woni laysataji e paakaji e huterde gueɗe ɗaɗo e hakkude debbo e gorko mo hutoraki kawtal ko ɗum tan wasiytu mum bawɗo fof yo reeno hoore mum reena oɗo rafi bonɗo bonorɗo mo nafata mo ala safaro. donc Allah jarama seydi Sidibé eɗen mbiya yo karallo Thialgou e Thienel oɗo ful jamma muɗum gasa na jaɓanen deuxiéme étape wirde meɗen donc joueur génie en herbe ɓe Thienel eɓe Thialgou joni ko match génie en herbe Thienel e Thialgou jouata hankadi kamɓe ɓe ƴeeŋa natanen landa keddiɗo o walla deuxiéme partie e wirde meɗen génie en herbe
première question sera adressée à l'équipe de Tchalgou. Vous avez 30 secondes. Question sans réplique. Première question pour Tchalgou. Donnez le nom de la capitale économique de l'Égypte. Le nom de la capitale économique de l'Égypte. Bonne réponse, Alexandrie. Donnez le nom de la capitale économique du Gabon. Le nom de la capitale économique du Gabon. Dommage, on passe. Gabon, c'est Port-Gentil. Tchalgou. Dans quelle région mauritanienne se trouve la ville de Tamshaket? Quelle région mauritanienne se trouve la ville de Tamshaket? Non, il a dit c'est la région de Nema. Donc, Tamshaket se trouve dans la région de Bodel Harbi. Tiens, votre deuxième question. Dans quelle région mauritanienne se trouve la ville de Bassikounou? Dans quelle région mauritanienne se trouve la ville de Bassikounou? Ansaba. Non. Dans la région de Hodel Charbi. Football. Quel est le club le plus titré de l'histoire de la Ligue des champions d'Europe de football? Combien de trophées le Real Madrid a-t-il remporté? S'il vous plaît. Le Real a remporté 4 trophées. Non. Il a participé 12 finales et 9 trophées. Tchalgou. Quatrième et dernière question. Comment appelle-t-on la science qui étudie le système de défense de l'organisme? La neurologie. Non. La science qui étudie le système de défense de l'organisme s'appelle l'immunologie. Donc, comment appelle-t-on la science qui étudie les caractères héréditaires? Comment appelle-t-on la science qui étudie les caractères héréditaires? La science qui étudie les caractères héréditaires. Je m'explique pas là. Ok. La science qui étudie les caractères héréditaires.
karallo meɗen alas Allah jarama jarama jabanen honorable fulde joɗiɓe ɗo ɓe moni hen kala kuccenen ɗum haalana en ñantugal mum hol ñantol ɗum e kabirɗe ɗe dawri hannde holko ɗe goni e inde makko e yettode makko e huccidde e rendo ngo o rokka ɗum wasiya ɗum noon bandiraɗo debbo kala inde ma e yettode ma e hol kippu daraniɗa ɗo ko ardi ko mbeɗa salmina ñawoɓe jooɗiɓeɓe mbeɗa salmina yeɓoɓe moni kala inde mum yettode ɗum min mbiyete ko Maymuna Gaydi joni ɗimɗo ko kippuma FC Valence Maymuna Gaydi Allah jarama jarama daroɗa kuccita e rendo ngo kalanaɓe ñantugal ma ngal e kalanaɓe kadi hol ko dawruɗa ɗo ko ko woni gueɗel hen kala koye nafoore muɗum mbamme horan ko cosaan gonɗo l'école wiyete ko l'école holma wutte o ɓorimo ko wutte karjata yaya cakka ñaaƴi diwe ene tuppa ñaaƴi pulaaji wudere mo kaddiɓe de ko wudere bajjol goro wiyete ɗum ɗo ko lahal tum ene wondi e mbel ɗum ɗo ko horde e ɓurel nebam sirif ɗum ɗo ko sumalle yonkitte ko kosanɗo ɗum ko ɓurgal wiyete on jarama noon bandiraɗo debbo Allah jarama nena jarama mbeɗe wasi walla mbeɗe huccinema kadi konngol ha hannde kalda e rendo ngo ko fewti e pinal rendo meɗen hannde ko basi yetoɗa hen sukaɓe tollodiɓe ma hannde kuccina e rendo ngo basiyoɗaɓe ho ko fewri e pinal hol darde pinal ɓiɗɗo pullo foti darade hannde e nder rendo meɗen beele ko hirjinde rendo ngo yo nanggu e cosan muɗum hanki yo toppito fina tawa muɗum hanki haade mum wonde hannde gostaɗo haade mum wonde majjuɗo haade mum funtede kesam kesa mawko nawa ɗum ya wasi e ko guesa jaaji mo woni ɗon kono noon aɗa wawi wasiyade hen rendo ngo tan hayso ko konngoli ɗiɗi walla tati ƴeewen tan kala kene nawra men yeeso ko ɗum woni ko mbatten kala kene renndini men ƴeewen ene renndini men tan mbaɗen ɗum ɗum noon ha hannde wuuri togo rufani o wasiyima yimɓeɓe ko fewti e dental deke noon en mbawa finde gaga en dentani deke ha hannde koye guesa ba jeeya ɗum noon ɗum yo salmin rendo ngo haala inde muɗum e yettode muɗum e hol kippu daraniɗo e ñantugal muɗum ngal ko woni tigi assalamu aleykum ko ardi ko fof ɓe salmin ñawoɓe jooɗiɓe ɗo en ɓe e yeeɓoɓe min mbiten ko Ramar Ba darnim ɗo ko tulde Dubango rewen kippu biyeteɗo Hoodere Diagne nder tulde Dubango hattole ɗum noon heddi ko daroɗa kalana yimɓe ñantugal ma ngal e hol ñantuɗomo ñantigal ko biyeteɗo Wuuray Ba ko ɓornin ko wiyete ko wurta fara rewi hen cakka dawla e ñaaƴe dime wudere nde ko wudere goo paɗe ɗe ko paɗe muɗɗe jeewe ɗe ko jeewe kalis ko woni hoore ko noon ko cosande wiyete rewen lofol ngol ɗum ɗo ko sumalde wiyete ɗum ko lahal sa yiɗi wadde hen kosam ma sumalde nde noon tagarma wadde hen kosam saɗa wiiloje dañde nebam keccam ɗum ɗo ko horde wiyete e burgam mum
eyi mbeɗa sikki renndo ngo faami timmi tigi annene holko basiyetoɗa yimɓe ɓe ko fewti e dental ko basiyetoɗa yimɓe ko fewti e dental an joni daranjaɗo ko fette ko mande ren nde wawi ɓunnade miijo walla nde wawi halfinede wone ɗen gueɗe nde timmini ɗum nde adduma yeeso yimɓe ɓe mbaɗa ngal ɗo ñamtugal eko way noon eko way noon beele dental hannde ne waɗi nafoore e so won nafoore woni hen aɗa wawi haalande yimɓe ɓe nden nafoore ko woni basiyoɗa yimɓe ɓe ko fewti e dental an joni ko fedde adduma ɗo fedde nde ko mande rendi nde rendi gueɗe mayre kala ɓe ndendino kokkoreɗo ko wiyete haalis ɓe ndendina doole mabɓe ɓe ndendina mbawka mabɓe e hakkilantagal mabɓe e fofof nden ɓe ndentuno ɓe jagguma eɓe jiino jottaɗo gam représentude ɓe e oɗo stade vacance ɓe gadduma ɓe mbima ya ar keeda yeeso gonanaɓe miis beele dental ene yuɓɓina renndo walla ene moƴƴi e renndo walla moƴƴani so wonko moƴƴi hen ko basitoɗa yimɓe ko fewti hen yoɓe ndettu beele ɓe kuule yoɓe ndettu mate ɓe gona huude yoɓe ndettu mate ɓe pina yoɓe ndettu mate eɓe daña yoɓe ndettu mate ɓe cella eko way noon eko way noon dental kay no moƴƴi ha mayɗa kadi kalis rendinta yimɓe pour jangge jam naftorɗa rek eyi tabitay donc dental ko nafoore tan yimɓe dentu yiiɗa yimɓe mbawa ko dentina hakkillaji mumen dentina ngaruji mumen dentina doole mumen ngam wawa mbawa huulede mbawa doguede mbawa jogade huuru mbawa jogade gueɗal e nder leydi e nder nokku e nder wuuro e nder aduna donc DJ Alas dusir yontaɓe ɓe gaaji woni e maɓɓe kala ruttoɓe ɗum mone mon fof inde mum e yettode muɗum mi salmini ñawoɓe jooɗiɓe ɗo ɓe ɓe jooɗiɓe tan jamma ha gasa ngam yimɓe ñawde ko yahata ɗo ko kadi mbeɗa yetta sukaɓe rentuɓe tulde saabu ko wayni ko weeɓan rendinde guure tati walla nayyi ngam addude cehlagal walla mbiyen bandiragal hakkude mabɓe yimɓe men hannde noon jimaren ko fate dental leydi leydam ko ndimri woni natugol tubakoɓe e nder Afrique sen kaali France e sen kaali Farayse noon wona colonialisme leydam ko ndimri hufotako ɓiɓɓe mum ko jambareɓe tamotako ganeɓe Farayse koyɗino ko latotako so diwde jooɗo e leydam ɓe ummotako ɓe ɓorni ko comci wañoɓe ɓe kettintako ɓe mocciti ɓe naati ɓe cikki ɓe pantini kono abada ɓe mbiwotako hujja maɓɓe wonno ko sone hettere nde lombino ko hakkude rewo e worgo ɓe pewnittako nden diine sañi guese mum difirtotako dendagal leƴƴi ndentini ɗi ceernotako ɓiɓɓe soknaɓe kawnitima ɓe maɓotako gila funnage ha hirnage rewo ha worgo jeyge haɗe huɓɓi nde ñifotako to rewe jeerede sonki inci wi waali ɗanotako so wona anɓe Allah ndon jalti leydi ɓe luttotako to worgo cewñi wawi ciñi ñiƴum men mbi muɓɓatako so wona honoɓe ndem mbiye gartata ndongo Oumar yimani won gonɗo jumol ko musidɗo mon biyetade Ali Hachimi Ba salminago tedduɓe joome kisal yo wone moɗon mi rejjitani moon onon fedde Valence rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en ƴetti jomiraɗo subhanahu wa taala mi salmini on kadi salminago julɓe calminirde julɓe so bannuɗen wimoɗon yo welede Allah wone moon
ande noon ha joni ko jokkude aada e pinal meɗen sabu aada ko kañum tan nawatata men yeeso ande noon woni jimri gaddani moon tiwode jimram mbiyete faccore niɓɓe jamma wonde dande nde oɗon mon seeki gure tacci leyɗele wonde somde sunu e yewende jamma haalanam mujeyde dande holnde dande jamma so tawi won ɗaniɓe ha ɗoyti gakmiti e ɗoygol ha kari mi deyimi ronki rendinde yitere dagam me ɗoygol mi meeɗani mi fijkinima koode mi yewtikinima gofaɗi dawaɗi jaleɗe pobbi cirkali keleweje dilli boynaji mi ronki e ɗoygol ar min deyi horom ina wodimi kono jomde dande ina joofimi mami rew mi rewdo hami anda holto onon mattudi walla jamma o weeta holto gonɗin nande wonata holto diile ma komte laatotako ko kañum tigi ko kañum ha yowma feccere fittandam ha yowma giɗo gurnam e mayde Ndongo Umar wa assalamu aleykum wa rahmatullah
Donc, wano be downstairs, wano nyaga dengara ton ngainen doyene, geto jallo achareki, Aisha to see Kubisba. Wano nyaga dengara ton, alas wano be don morsoraga. Donc, achareki, Panaga. I should to see the one that Panaga. I should to see.
ɓura bo courage o jamais min dokkourage o donc ɗum encourage o aɗa wuuro min mbeɗa wurma walla ko kalama komi haalan mbiɗa ɓurma parce que yaadi ko ɓurma oɗon jiɗi jammen jammen ne yiɗi on wallo
ɗum e yettode muɗum caggal ɗum ɓe kala inde maɓɓe e jettode maɓɓe ɗum noon mbaɗa dadum mo firma e rendo ngo. Assalamu aleykum bandiraɓe tuldanaɓe ko ardi fof mbeɗa salmina on goto fof inde mum e yettode mum min kono debbo pullo daraniɗo fedde pamtare calgu mbeɗa salmina noon jiriji ɗi hono wiyete ñawoɓe ɓe mbeɗa salmina filmoɓe ɓe mbeɗa salmina kadi e fotoɓe ɓe mbeɗa salmina kadi hay joom seeɗa musique o ko ardi fof noon momi haala noon holko woni pulaagu ko ɗum ɗo mi haala noon gila tuggi leeɓol hooram ngol ha yetti segana mo momi haala ko ɓerde e dow hooram ko wiyete ko jumtu cosaan ko jeppude hen ko wiyete ko kootode kanŋe ko woni ɗo ko wiyete ko korboje ɗum ɗo ko ƴiye ko woni ɗo ko wiyete ko kootode garaji ko jogiimi ɗo ko wiyete ko cakka e cakel jogade kalis ɓurɗum ko ɓornimi ko wucce folmat mbeɗa waɗi hen wujere sañade neɗɗo fof ne andi ko koreji men mabuɓe cañata sañade ko woni ɗo e dow danam ko wiyete ko leppol goro kono bajjol goro ko jogiimi ɗo ko ɗum ɗo ko lahal ɗum ɗo ko ɓoggol aɗa andi kam nagge neɗɗo wawa birde taw raɗaki ɗum ɗo ko lahal birdugal noon haɗama fendude kosam ɗam koma ɓira ha gaynade puɗɗa fendude wona kadi a ɓiri a gayni tan a fendi koma fasna ɗum ha fasa ɓumna ha ɓuuɓa ƴetta peɗeli ma ɗiɗi mbaɗa e kosam kaɗam laloɗa picca hen laloɗa sa lalima a gayni sa wallin walla ñellin ha pari ƴetta mbaɗa e sumalle o jonka sa yonki a gayni ceerda nebam ɗam e kosam ɗam sa pari ƴetta ngal ɗo juɓorgal ko ɗum ceerdirta nebam ɗam e kosam ɗam haan pularen mbi juɓorgal eɗen mbiɗen burgal ɗum ɗo ko horde ndeɗo horde ko sippirde ndeɗo ko hebbitirde sa sippi neɗɗa pari ɗum nde kebbitiɗa so heewani ɗum ɗo ko mbeɗu ɗum ɗo ko sumalle ko lekkittumi ko woni ɗo sumalle ɗum ɗo ko kosam kaɗam onon foɗon gandi kosam kaɗam am ɗam min ko ittaka wattaka ɗum ɗo ko paɗe sakkede enen fof e gandi ɗeɗo paɗe ko sakkede fewlam ɗum on jarama noon debbo pullo Allah jarama ɗuɗɗe tigi hay hunde amankinani eyyi eɗen ɗutoroma kadi beele dokka yimɓe ɓe wasiya ko faati e jafaɗon seeɗa dokkon en wasiyoɗa yimɓe ko faati e cuuɓu ladde andi so tawi yeehi ha ndungu toɓi ladde nde waɗi huɗo ko yeehi ha ndungu silti ene yoora sanga dabbude ene heewi e kuɗoɗi cumi e nder ladde bomor hen yimɓe e jawdi e kullon ladde kala heewi wadde ɗum ko yohoɓe wañoyde ma walla tenoyde walla simmotoɓe e ladde hoto ɗanniyankoɓe simmotoɓe jomum simmo wasa ñifde jeygol walla waɗa atayi wasa ñifde jeygol naata e ñomre duppa ɗum hono ɓeɗo ɗannotoɓe goppa jeyɗi e nder ladde walla jeeɓo jeyɗi ha cumoro kuɗoli holko mbiyataɓe mbeɗe wasiyo bandiraɓe julɓe fof kono no ndentonto rende ladde nde saabu ladde so renaka haydara gasani saabu ko huɗo woni jawdi sa ala huɗo jawdi ma wawa wurde ɓeɗe wasiyo kadi bandiraɓe fulɓe ɓe ndeɓe toppirto
laaɓal sabu kosam sa jogima ɗum tan mbawata ko laabde sabu hande rafiiji ene keewe e aduna o ko kosam ɓuuri hen heewde koye kosam ummoro sabu so pullo laaɓani hay kosam mum laaɓata donc Allah jarama Allah yi golle ma e salmina renndo ngo moni kala inde muɗum kadi e yettode mum no ɓe gowi wadde o haala inde makko e kippu mo darani ɗo. assalamu aleykum bandiraɓe o ko mi salmini inde mum e yettode muɗum mi salmini jury ji mi salmini yeɓoɓe ɓe e filmoɓe ɓe e fotoɓe ɓe min mbiren ko accere darnin ɗo ko kippumo temminare min kam pullo garmi ko sippude ɗum ɗo ko lahal waɗi ko kosam kaɗam ɓen hen ko mbeɗu ɗum ɗo ko burgal en wurwure no bujire ɗum ɗo ko harde sippurde ɗum ɗo ko ɗaɗorgol sabu ɗum sa ala bubbol a wawa ɗaɗade a wawa tuufade ɗum ɗo wiyete ko karangal ko virus te woni ɗo o woni hooram ko cosaan wiyete en waɗi koorane buntimo ɓorni mo wiyete ko kajjata yaya mi jogui cakka ɗo wiyete ko ñaaƴe dimi cakka wiyete ko ñaaƴe dimi budere nde budere goto dadolal ngol ko dadol yuumi lefolal ngol ko lefol ñaatorgol kadi ɗen kadi sappo hen en jarama ɗum noon tanga kadi konngol seeɗa andi ladde ha hande koye mbaadi ladde gonɗen ene waɗi teenoɓe ɓe hen saaha ne peƴƴa leɗɗe kecce ɓe peƴƴa ɗumen ɓe luugo ɗumen ɓe mbaraɗe te eɗen gandi sato wawa moƴƴude tawi ala leɗɗe wawa ɓuuɓde tawi ala leɗɗe wawa sellude tawi ala leɗɗe wawa ni hay toɓde tawi ala leɗɗe joni noon ɓeɗo teenoɓe ene luugo leɗɗe kecce walla ene peƴƴa leɗɗe kecce holko jomnotaɓe wasiya holko basiyotɗaɓe yoɓe ƴeew leɗɗe kecce no jorɗe ɓe peƴƴa ma walla holto ɓe peƴƴuni walla yoɓe ƴeew goɗɗum koɓe guuri ko wona teende leɗɗe so tawi woni leɗɗe jorɗe catti ɓesiromimamɓe tan ɓe parani feƴƴude leɗɗe kecce ɗe sabu ɗum leɗɗe kecce ɗe ene mbaɗi nafoore ene nafa jawdi ene nafa hay yimɓe sabu ɗum leggal keccal so ala hannde aduna o ɓuuɗu wodata ƴeewɓe tan leɗɗe kecce ɗe potani feƴƴede kadi ɓe ngala hen droit feƴƴude ɗum sabu ɗum so laami yiiɓe koko jaggataɓe ɗum noon Allah jarama on jarama mboɗo sikki timɓe tigi ha timmi eɗen mbiya rewɓe fulɓe ɓe yo duusude gaaci sabu eɓe jari ɗum eɓe jari kadi pelle moɗon onon ba yowitare heewi ndimagu majji ɗemgal teppi pinal men yooli ɓesngu leñolam pinen yonti araray ɓamtare ko enen tambi ndenten ndentinen miijoji ciggen e fooftere men yo dañ ko ɓamti yo wuur suka daraniiɗo ngendi jetten mo jaaren mo sabu kanko o faami mi salminimo calminam mon e mon kala inde mum e yettode mum suka e mawɗo debbo e gorko darnimiɗo hannde ko kippumo diminare ɓoyeto noon ko faate ɓoyeto noon faati koye rewɓe hannde e rewɓe hanki banam debbo e nder Fuuta hanki mi nanima e daari mawɓam mi heeɗima e ma sifa moƴƴo mi nani kala konngol jinnaɗo a jaɓi kenal deminare ɓuɓde e uurde a ɓuri jarama debbo pullo a nafi sibu hanki ma a waɗi sibu hanki ma a waɗi o ko bane debbo hanki e ma paami an banam debbo hannde konngol jinnaɗo a diwi ɓoggi l'islam a teƴi
e diini keefeeru a naati jolluɗa heesal koynuɗa fulɓe poppotoɗo ha wayno sukañaɓe pijirɗo gille mo anda fodde bolluɗo ceerle mo tiiɗa fimde jeeyow terɗe mo tiiɗa coggu pamaro gacce mo ala ndeedi an jaasi an e honoma min teyi haali min e hono am mi daro mi yenna mi yennuma mi durto mi waɗa ñiŋoɓe ñangma mi darto mi jala mi jalkitma ha fuuta fof heɓa sago mum e ma kala haqqe jaafoɗami mi famdiri haalde moƴƴima e bonima ko yiddam em tan tolniɗon e ma ko Seydou Nourou Dia gandiraɗo Baba Galle yaafo e bandira Yeah.
Pelle mon pour CDS Allah jarama
Moji Dumnanda Miss Merci DJ Alex. Ebo kala indema e yettodema e holde daraniɗa ɗum caggal ɗum faccirana en ñantugal magal jaɓana gueɗe ɗe gadduɗa ɗo hande ɗe. Assalamu alaikum bandiraɓe. Mi salmini goto inde mum e yettode muɗum. Min mbiyetemi Baccare ko mbiɗa yette Ba. Darimi ɗo ko Darde Fullo. Mbiɗa salmini kadi ƴeeɓoɓe ɓe e ñawoɓe ɓe e wonde gendiyankoɓe dariɓe ɓe. Ko wornimi ko woni e dow hooram ko wiyete ko cosaan ene teppa korone mbaɗi men nuppam mbi ko korone kaajare ñittamo wiyete ko Bada Duule mbeɗa waɗi cakkaki ñaaƴe dime jawam nde ko jawe haalis mbeɗa haddi wudere goro mbeɗa daddi lefol mbeɗa halangal kono hal kosam kaɗam kono hal ngal woni ko kosam kaɗam hippi en ko mbeɗu ɗum ɗo ko ɓurtugal ɗum ko ɓoggol ko raɗote kadi en darone ɗum ɗo ko wiyete burgal en wuro en bujo
kare def pare mata kiis eyi noon tigi ɗum noon sohna Thia laaɓiɓe sikki renno ngo faami ko kalɗa ko kala ɗum noon mi rutanma ha hannde mi wima ya wasiyo yimɓe ɓe ko fewti e dewle hannde dewgal fayida muɗum beele neɗɗo so resama ene foti fijirde dewgal muɗum ma walla ene foti jaggude heen walla neɗɗo so resama ene foti jokkude ene wano ni gila ene woni mbowri ene yaha e gueɗe muɗum walla ene foti ustude yaadu ene foti suurade eko way noon eko way noon waaji yimɓe seeɗa ko fewti e dewle basirum rewɓe so neɗɗo hisi ha dañi goto mbino yiɗi oɗo goto pour ko toppirade goppo o sabu ɗum dewgal fijirde ala hen wayde rewi ha arindini babiraɓe hokkum dewgal agar tawi ko dewgal tan basiyoɓe kadi yoom jagge dewle maɓɓe ha tiiɗi sabu ɗum goɗɗo debbo fayidu mum ko resede fayidu ma ko suudu ma ɗum noon nata e hol jippu daraniɗa ɗo ñantugal ma ngal gila dow ha less e ko firndoriɗa ɗo ɗo hande ko ko ardi fof mi salmini ñawoɓe jooɗimi ɗo ɓe mi salmini yeɓoɓe min mbiyen ko Maymouna Gady Gani ɗo kiɗɗo ST Balance ko woni ɗo hooram ko ko cosaan lefol maɓɓe e daalal ngol ko lefol format wutti o ɓoomi ko wutti yiwu cakka o mammi ka ko cakka ñaaƴi dimen tappa ñaaƴi pulaji wudere kadi timi ɗon nde wudere boro gonimi ɗo ko paɗe sakkeɓe jawɗe mbammi ɗe ko jar haalis ɗum ɗo ko talla ɓiyete ɗum ɗo ko feere cuuraye ɗum ɗo ko cuuraye woni ɗo kala debbo desaɗe ne woni e suudu mum ne andi nafoore ɗum ɗo en noon tigi Allah jarama jarama eyyi mbeɗa sikki ko ɗum ɗo oɗo debbajo addi ɗo hannde o haali ñandugal makko ngel gila dow ha less eyyi en mbatta gaga andene min dokkuma mbajoɗa yimɓeɓe seeɗa ko fewti e laaɓal mbele neɗɗo foti laabde tan koye ɓandu e boowal e comci ma walla ko gila nder ha boowal walla koye nder ɓerde walla koye eko feeñi ha eko suuɗi laaɓal e no wuuruno waajo hen yimɓe hay soko konngudi ɗiɗi wonde tati laaɓal ko ardi fof ko laaɓal woni afogal laaɓal no wayi fof ni moƴƴi ha maayi ala nder ala boowal laaɓal ko laaɓal tan no neɗɗo wawi wonde fof yo wonde laaɓal sa wonani e laaɓal ala fof no mbawɗa yaade saka yettade Science. Comment appelle-t-on la science qui étudie les végétaux? La science qui étudie les végétaux. Botanique. Bonne réponse. Comment appelle-t-on la science qui étudie les microbes? La science qui étudie les microbes. On passe. Les microbes s'appellent la microbiologie. La grippe porcine contaminant l'homme est apparue dans quel pays? La grippe porcine contaminant l'homme est apparue dans quel pays? Pologne. Non. C'est le Mexique. L'éradication de la grippe porcine est principalement prise en charge par quelle institution internationale? Donnez le nom de l'ancien boxeur, donnez l'ancien nom de l'ancien boxeur américain Muhammad Ali. Américain Muhammad Ali.
L'ancien nom de l'ancien boxeur américain, Muhammad Ali, c'est Cassius Clay. Cassius Clay. C'est le nom officiel de Mahatma Gandhi. De Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi. Non. Karamchand. Votre dernière question. Comment appelle-t-on un habitant de Saint-Étienne? Bonne réponse. Comment appelle-t-on un habitant de Rio de Janeiro? Grande-Bretagne, Hollande ou Belgique? Belgique. Bonne réponse. Hollande. Quel pays est appelé pays des cèdres? Le Liban. Bonne réponse. Donnez les 3 premiers lycées en Mauritanie. Bonjour et Bouddhi. Bonne réponse. Valence. Qui était le premier secrétaire général de l'OIA? Jamais Ferry. Bonne réponse. Ça. Qui avait remporté le Ballon d'Or africain en 1988? En 1988. Pelé le Ghanéen? Non. Valence. Il fut international algérien et joueur du FC Porto. Il est actuellement consultant de la chaîne Al Jazeera Sport. Madjer. Bonne réponse. Hey!
Come on.
Masa minye nete masa jugu bara bada bada.